بالسر أو الرد فيما تفعلون. أيوة أقوم بالإرسال. Seperti yang orang jual. Jomiraado wi ɗum wona wonde julɗo o wi holko woni julɗo kanko jomiraado ma haalake ma timma ɗum ɗo wona julɗo ɗum woni o haali o wi innamal mu'minu ba'da a'uudu billahi mina shaytani rajim e deftere makko teddude innamal mu'minun alladina ida allah wajilat qulubuhum wa ida tuliyat ayatuhu alayhim zadatuhum imana وعلى ربهم يتوكلون وفي الصلاة خاشعون ومن اللغو موردون وللزكاة فاعلون ولفروجهم حافظون وبأمانتهم وعهدهم راعون وبشهادتهم قائمون أولئك هم الوارثون
الذين يرثون الفردوس وهم فيها خالدون جملة ما تفرع إلى سباجي ولا جولو إلى سباجي وحاجة دفتر له جملة ما بيا داني ولا جولو لكن هو من يقول كل ما يبغى وبيجول له كقول إذا ذكرت لذلك ستبي جمتا أمامكم الله بين يقول ستبي تزيد أمامكم دفتر الله نه آية جديدة كوفير ناهن ولا فيرم عندي هن ولا كوشيت ناهن زادهم إيمان إذا ما لي مناكر وتكنوا لي مناكر كون إخوانا آية فيرم آية ما هو إخوة جنگي آية ما هو بيدا ما لي مناكر taw kadi kamɓe julɗo ala ala duwi yatawakkalun kamɓe julɓe kadi yoɓe mbakkilo joomiɓe hay goto ɓe lemino so wona allah hay goto ɓe kul so wona allah hay goto ɓe gorton so wona allah hay goto hoto ɓe ndew so wona allah yoɓe mbakkilo dendagal ala ha nandu ko allah sellinta ko allah ñawnata ko allah haɗata ko allah warnata ko allah waɗata ko allah o waɗa ɗum e ɓerde makko ɗum ɗon koye fimde kadi wonde julɗo hoto hum sowona allah وفي صلاتهم كان كم جملة وبيتي دم جملة له كان خاشعون عن كل الله جملة سمد الإسلام ده سمد وين جملة ده والله هون مهارة هون ما تنها وين جملة بيته جملة وانا جملة وون جملة وكان يفكين جملة سؤال جديد ممكن الحمد لله إن فكين جملة فكله وإن سباجي وين دورين دي آية وحنا الجملة يو إتوادي نون إن سباجي وانا جملة بجملة في صلاة خاشعون دفتر ميدان ان غاندي تو تلاغري وبي ان جوغي اي wanani de ceedo mum na wana hen safo alduma wonde julde ne wadi alnore en jalba e der bernde hebata illa al khashi'un wana wunda dum woni ko aya o jodi o anilla ko muridun meranteje yakaneje jewte daayreede an sabirti mum arno mi ala do ma place ke mi faado ko non julde hani siborade koni noon sen ƴeeɓenen ko jewte arante ɗo wiyen gatude ɗemɗuɗen yidde ko tafsire no ɗo joni ɗen gama yaade so wiyama allah ene wawi jeɗe ɗe gama yaade so wiyama wonɓe refteɗa ɗen gama yaade so wiya ndena haɓuɗiɗo allah koni noon o wi ko yen ƴeew defte naftoji jewte naftoje ɗe goneni hen muridina garduɗen kala ko wona ɗen jewte ɗe naftata en ɓeydata tan ko bakkat garduɗen ɗum allah wi ɗum woni julɗo koni kene wenciɓɓe paamen kene wenciɓɓe yo Allah faam kene wenciɓɓe waɗi zakati ko wi tawi kadi askal an juulɗo ta dañi ko askini ko dotti o asku ko asu ɗum kadi koye saɗɗu wonde juulɗo koni daña aɗa juula ñande fof aɗa hoora ñande fof aɗa haƴƴa ñande fof to dañƴa ko yonti hokkede min jiyaɓe Allah mbiya ala ɗum ɗo kay wawata darde kalɗa hokkude aɗa ñehinan fo aɗa ñaama teewno makko ñande fof ko fodde askal ngal aɗa bona ñande fof ɓuuri askal ngal ñande fof aɗa waɗa tan matirkil tan ngannduɗa télé suudu ma ɗum ɗo sa waɗi askal yaltinta koɗe jarini mo ƴettude ko matirkel bolle puyde so ɓuri tan ndaari wiye suudu ma ne yooɗi mbaɗa hen ha yooɗa taw askal ngal sa alkini jawdi ma on wolen ala ɗo hokkata ɗum miskino kono ene jaranma wadde ɗum e suudu ma ƴewten koye men de wadde askal woɗa ɗum fof ganduɗa ɓurtan ɗum gara tan ƴetta tan matériel ken kewɗo ene jaranma wadde woni ittu hen mana ujunnaji 2 ɗe dokka miskinede jarnanimo ɗum allah dewi wona ɗum woni ɗum aɗa wawi noon ka jikken juuloɓe noon e juuloɓe de o yimɓe salatimo khasi'una wa ala lagwi muriduna wa lizakati fa'iluna wa li furujihim hafizuna ɓe kadi o sifi kadi o wi ɓe kadi julɓe ne jeeya kadi wonde julɗo taw jolɗe maɓɓe aɓe ndeeni jolɗe maɓɓe julɗo ɗe nan yolde mum an goto hoto rokku jogoranma so wona joom suudu ma ala fof to dagui ittude jogoram neɗɗo ene hokka debbo goɗɗo taw wona joom suudu mum julɗo watta noon an debbo ne hoto hokku nanide yolde ma so wona joom galle ma sa waɗi noon a wona julɗo ha juulowo ɗum ɗo kadi koye sardima rene gorko yo ren jogoram mum debbo yo ren yolde mum wali furujihim hafizun Allah wi noon wona ama jaami noon
wa adihim wa amanatihim ra'un aadiji ɗi ɓe gadodira sa adodirama reen aadi o wa amanatihim ra'un hoolare ɗe koole ɗa nde tottu hoolare nde hoto janggo jomiraɗo wi ko ɗum kadi koye sarɗi gonɗi julɗo e ceerno kanko parnuno dow kanko andi woni julɗo ko ni ono yiɗiri de allah wi ko ni yiɗiri wona julɗo oɗo haya gayni fof e julɗo wonde julɗo o wi ɓeeɗo so tawi mbayi daani ciforima daani julɗo ciforiɓe daani hoɗoɓe cikku hoɗoɓe joga sikkitare yoɓe joga pellital ɓeeɗo yade sunal firdawsa ɓe mo fifirɓe daani allah wi ko ɓe woni yade sunal firdawsa ɗum fiha khaliduna te so ɓe naati aljanna bilen firdaws ɓuri aljannaji fof forde ɓeeɗo ko ɓe siforiɓe daani jeeyi o aljanna ɓeeɗo ɓe cikkito aljanna ɓe nen toon ye firdawsa so ɓe naati toon awko khalid wona kono yaltoon so allah wattu e ɓen wastasminuha payne layyaji ɗi e dow oɗo sunna sabu abrahama non ide fa ala tuhurihim yawmal qiyamati turkabuna daba non mbaɗi ko dabaji wattoyde neɗɗo yiɗi daba cemmuɗo hay kucci men ndi kala joom kuccu mom ina ɓuuri wawde famnade eywa wiyama ko sunna wiyama ko wajibu inda abi hanifata to imamu abi hanifa on wi ene wawi wonde wajibu koni ko yataw ko sardi igamati yataw adannaji taw ko ɗumma ɗon gonɗa taw kadi aɗa jogui fodde ko yaltinde lisam eywa ko askil an wayi layya sala ɗum eywa wallaji kanko oɗo almani on ko waɗi ko sunna weddi koye hohoɓe ɓe ɓen mbi mana ko wajibu alme ɓe heddiɓe ɗum noon ko wawi hen wonde fof so tawi yettimama sarde o yettimama ewa yaltin ɗum e ɗiɗo kaalaji nemoraji ene yaltine e jeeloɗi e nayyi e dammiri ko ni woni ko habre ɗum seydide ɗum noon ɓurɗo moƴƴude e leƴƴi o woni hen nalaɗo sallallah alih sallam ko ɓuri famɗude noon e dammugol ngol ne yaltine eywa ko colngol jangol ha dañi hitande eywa ngol dañgol hitande habrama no eywa hay ko mongol hitande to dañi lebbi jeetati ne yona ɗum konngol wi noon eywa to tawi kadi aɗa yaltina aɗa sumna fodde kattande ma aɗa sumna no jaltinirta tawi ko an tan jogui aɗa ƴeewa dammiri a naati e dammiri eyo ɓe mbi aɗa jogui wona ene portema a naati e dammiri oto wi gol kawɗuɗa fof to waɗa ala ɗon aɗa sumna eyi o wi ko ƴeew dammugol danawol ƴeewa dammugol danawol so tawi sa heɓani ngol ƴeewama ni dammugol purol so ngol ala ƴeewama ana cooyol sa heɓani ngol e dammiri he ƴeewanga ni banngol caaɓi ñaaɓe so tawi ko ɓaleji goli woni hen sooda ɓalgol ɗum noon ko cuɓotoɗo allah nawi tan suɓo haalama no cuɓortoɗa aɗaɗa jogui summa safra summa afraw summa balɗaw summa sawdaw wala tujidu awraw dammiri tati kam ene hen ɗiɗon kellata dammiri nayyi ellaji nayyi ene hen ɗiɗon kellata waɗede nayyi awraw e arjaw alladi bañir arjuha e walliti la sama laha wala ma ɓuuri an ɗum waɗo yesira dammugol ngol ganduɗa ko ɓokkol ngol sellata dammugol ngol ganduɗa ne laƴa haala yono mo jiiɗi kono yiɗi andi angol laƴa ngol sellata layya dammugol pooñgol yimɓe foni andi ne pooƴi wonata layya dammugol tan ngol
nofuru hay soko seeɗa taƴani nofuru yonata Allah ye maw addu kay sabbi goɗɗo ɗen ɗen banda hay soko seeɗa taƴani nofuru yonata Allah ye walaw yasira ene hen kadi gueɗe ɗe ngannduɗa ene gona e layya ene gona hen koni laaya durɗo ɗeɗon lordata e ko nde a yii kodi ɗe lordata in kisa ɗum ƙarni kelgol allah ɗum waɗi selli allah ɗo woni waɗi yo heeɗi woni waɗi goɗɗum yo waɗi ella koni on ella hatta ɗum so tawi kay ene ƴiñañi wala yadurru sarmul usni lorlata kadi ella sarmul usni aɗa anndi o baako ngol no fof nano o wi wala yadur wala yudirim mum tan ngol no fof kadi ɗum usni ɗo o wi ene yona lorlata sarmul usni dege noon teskoɓe sarmul usni e gaɗul usni wona gooto sarmul usni ko ngol gaɗul usni ko taƴagol tan nofuru mum dow ɗum foti fof noon yonata sarmul usni ko taƴagol nofuru he tan kuppe waɗe noon bakade ɗum foti ko yeeso mbakiruɗa walla ko caggal mbakoriɗa eyyi foti ko sawno gawlo ko to gaɗu o tan woni soɓe hen koni seekede walla kuppede to seeɗa ɗum ɗon ala ene wawi wonde wala tanasul badul asnani hayso ngol yooɗani hakkude wona won ngannduɗa tan yiiɓe mum ne caaki tan jalti boowal won kadi mbaadi yooɗani kono noon kadi ceernaji o wi lorɗo ɗum noon hono ni wayi aywa saɗa jogii kadi an oto tartib ene jogii kadi tartib ga mbiɗen ko dammuwol ɓuri moƴƴude jawdi sa heeɓi sa heɓani mbaalu sa heɓani dammi sa heɓani ewa mbeewa sa heɓani pawiyawa ngelooba ay ngelooba to woni ɗo ɗiga ɓuri ɗum martaba to banggue layyalo ɗi ɓuri mo martaba to banggue layyalo aɗa jogii jawdi layjoɗa a ala jawdi aɗa jogii mbaalu layjoɗa a ala mbaalu aɗa jogii ndamdi layjoɗa a ala ndamdi aɗa jogii mbeewa layjoɗa koni noon manam humani jawdi tan mbalam nen ɗon humi mbewam nen ɗon humi ɗam ɗum koni jarten ñamloyade tan pour mana ɗiɗo ni kersini ala addini hoorema tan berde ko allah tampanani nelaɗo men sallllahu alih w sallam o wi so tawi mi yamiri on hunde fa atuha bi maslah ngare hunde nde mbawruɗo so tawi mi haɗi on hunde fanti goppe ha laaɓa on mbawi on mbawa kon goppe so tawi mi haɗi on hunde kanko nelaɗo so mi wi ɗum ɗo waɗetake tan haccata ko wawa so mi wi ɗum ɗo ne waɗe no moƴƴi mbaɗe koni garde heno mbawɗo de allah de fof noon wayi ɗumnaɗo hoɗum ko noon wi la yukallifullahu nafsan illa wusaha min yamirta min farrata kono mi deftani neɗɗo sowona ko hattani kono wona to bonami sode wona to bonami somi haɗi on hunde nelaɗo wi somi haɗi on hunde garde no kattuɗon ɗon so tawi somi haɗi on hunde goppe ha laaɓa fewtan goppe lataga buga lataga bujina tan eywa hoto hono golle ko golli tan eywa nelaɗo jomiraɗo e nelaɗo fof konngol ko goto tan fof noon ɗuɓe jami ɗum noon an a yamirama layya o ko yamata so sunna sobaji ɓe yamirama a hattanani tan mbiyatma alay sago tan ma mbaɗa ala wonani ganda ɗo kala mo hattanani woppiri hattanani ay ndiyen ne jawdinala sa sallam layyinoni mbaɗa jomi toon ndi ko ni keɓɗa ɓaade hattanani allah a hattanani a soodi kilo ma tew a ñaami addama sodde garte wona nayre ma ka wawa ay ngolo dammu ɗi dammiri ɗiɗi no sa sallam layyini aɗoyi windal nde ɗiɗon nanide mana baraji kemɗo toon ɗi aɗa jogui ɗi baraji holko haɗa kay aɗa wawi sodde layyi camma sodde layyi aɗa wawi sodde moƴƴol codango jasuno ɗum noon hayso woni o ko woni mi ala jawdi ɓeɗe jogui mbawɗo mi layyima tan nanide ma ala yonani ala ni yoni ɗum jawdi o ko hiɓe o ko keɓɗa ɓeɗe jogui dam mbema tan mi layyima ala e ceerno la yukallifullahu nafsan illa wusaha
eywa ɗum noon gonɗe no yewirani ɗiɗo mum laysa fi yawmika afdalu mina fi amilu salihu an neɗɗanke ala e ñalawmaji ma ɓennude ɗi fof golle ɗe golluɗa ha daña bakkat hono no Allah newni ɗum noon dañƴa dammugol daña kirtuɗa ni hono o ɗin baraji oɗon subakaji ma so wona on subaka arta wonta dañi subaka ɓurɗo on subaka ngal ɗuɗe hewde baraji قال قال صلى الله عليه وسلم على من الله صلى الله عليه وسلم ومي ابن آدم أقولاني قال لي كنت مؤمن روح دم يجي من الجبل تاسك بعد الحتين سو براجي أقولان هانغاينا بينده والله هانغاينا بينده جودا هانغاينا نبا روكا أسكال هانغاينا نبا كلا قولان موجه نغام بدأ ومالك إنما تهانجتو kiraman katibina bindata nawa roɗo to jomiraɗo caggal gandal mum ko mumtal mum ɓe gaddirta o ƴeewa o jaɓa walla o salo so wona layya laɗo men sallallah alih w sallam o wi layya omo heɓa ene yettomo gila ƴiƴam ɗam samani leydi sa wina a wi allahu akbar taƴi seeɗa ƴiƴam ɗam nde toɓɓito leydi tawat mbaɗaji en yettimo gonga o gayni wadde to signati yettima ɗum noon haalani e oɗo zamanu enen wonɓe e internet ko kamɓe téléphone sabu sa ƴeewi joni sa ɗomi ñamade nde ɓamɗa e téléphone nde ñande ɓamɗa kirde dip fof mo jarɗan kirde yetti to sa tawata ko sonata itti ɗum kam sa ruttima toon a andat gollal Allah ngal a heɓata e gueyi sabu so tawi eɓe ndewma hunde sa ƴefti kirdi mo jarɗan ƴewɗen portable ma fof tawata ko sonata ƴetti ɓoyi anda honno yi anda ko kamɓe gadi ƴettude haɗa yettade portable anda ko portable ngal ma adi ƴefti ala an ganduɗa tan ko yeehi ay gollal neɗɗo wayi dani sek gollal Allah o ƴiƴam layan woni wayi mo jarɗan wadde paaka ka kap ƴiƴam ɗon toɓɓito yettimo ɗo Allah automatique ɗum noon neɗɗo gollata gollal ɓaade no hattani e taske ha yetto gollal layya noon ilaɗo mi sallallah alih sallam o wi neɗɗo mo Allah newnani dañƴe layya ñande taske yo tinno yo aro hirtira jungo makko somo hattani yo hirtira jungo makko somo hattani so tawi o hattanani o yamira goɗɗo hirtananamo o ara o jiima hen sabu e nder hadise Bukhari ju ene habri toon nene men Fatimata bintu rasulullahi sallllahu alayhi wa sallam o meeɗi o waɗi layya o yamiri goɗɗo yo hirsamo nelaɗo sa sallam wi ɓuuri ɗummo hadin hadiyati ya jiimoye e hadiya ma o tan wi la dam ha ƴiƴam ummo ya jiimoye layya he ndaara siko ƴiƴam ɗam no wawi wortode sama leydi ni an layyiɗo o saɗa ndaara ko ɗon bakko ɗum namum tokko halama ɗum no yajiji ɗum waɗi kala mo wawa hirsude goto ne hirsa yo tawi kono wona e aadaji noon woni hirsa o memo ala ɗum ne kadi ko aadaji bonni wona ɗindenira eywa en jogui noon aadaji sene hirse e ene fof mbaɗan gorol o jaggata ɗon ɗo o jaggata ɗon ɗo jaggata ɗon ɗo o en hirsa e ɗum kadi noɗe hen wona ɗin an kirsowo aɗa hattani jangga oɗo duwaw sa hattanani saɗa wawi tawdeme pular eywa jumoɗamo e pular bisimillahi sa jagguiɗa ɗi mbiya bisimillahi allahu akbar allahumma inna hada minka wa ilayka fataqabbaluhu فتقبلوا منا كما تقبلوا ايوه نبيك ابراهيم عليه السلام ومحمد رسولك صلى الله عليه وسلم يوم كله قرما امي قرما فاتي لا يوم قرما امي قرما فاتي يا جبنم gollal ngal ɗo onon jaɓanirɗa annabi ibrahima e mo nelaɗo muhammad sallallahu alaihi wasallam on jam fuɗɗa ɓutti
ɗum noon yo Allah jabbalallahu lana yo Allah jaɓan min jaɓan ɓe mbattinimo wuuri taw eɗen nguuri eɗen ñaago Allah towɗo ɓen jamo ko ya arhamur rahimin ko ya mujibu sa'ilin وفق عبادك المؤمنين بالتوحيد وإجابة سائر الدين اغفر لنا أبواب فضلك وجودك رد وزدنا بالتقوى والتوحيد إنك على كل شيء قدير وما عليك بالله بعزيز وعليكم بالخير والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فاتح تجاري ما في السماوات ما في الارض ولا يشاء الا به يعلم ما بين ايديهم وخلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه الا بما شاء وسع كرسيه السماوات والارض ولا يؤوده وهو العلي اللهم يا عالم الخلفيات يا كاشف البليات يا بديع السماوات والارض يا ذو الملك والملك يا ارحم العباد يا سيد الامراض انت اللهم نسالك يا نور الانوار يا كاشف الاسرار يا كاشف الامر يا باب الحمد يا غافر الذنب يا ذا المتحيزين يا مجيب يا مطهر يا بشر يا نسالك اللهم ان تفتح لنا ابواب الخيرات ونبيئك كما فتحت الانبياء واولياء ارمضان يا رب العالمين وجعل اللهم صل على سيدنا الفاتح لما والخاتم لما كان يسبح والهادي الى صراطك المستقيم وعلى اله حق قدره ان الله وملائكته يصلون على النبي يا الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله عليه وعلى اله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا رسول الله